Jam Geno waali fini weete men. Ñande mawbaare 29 morso 2025. Ina hawre 3 dewharan 1447 fergo. Cafroowo ɗeɗɗo. Mbele ko ɓuri heewde e safrooɓe hannde ngona safrooɓe ɗeɗɗooɓe ɗeeɗooɓe. Ɗeɗɗude wona tan fawde junngo e goddol ɓitta. Ina e ɗeɗɗude ñawɗo. Tiinnude coggu leɗɗe mum. Waɗde ɗum e nokkuuji tunwuɗi. Haalande ñawɗo haalaaji bonɗi e goongaaji taƴooji jikke mum. Kala e ɗeeɗo geɗe, ngel heen cafroowo waɗi heen kala, oon woni cafroowo ɗeɗɗoowo ñawɗo. Cafroowo ɗeɗɗoowo. Mbele won mo cafroowo ɗeɗɗoowo samti? Cafroowo ɗeɗɗoowo samti cafroowo ɗeeɗoowo. Hol gonɗo cafroowo ɗeeɗoowo? Cafroowo ɗeeɗoowo ko oppiroowo mbo ñawaani, tawa omo anndi. Binndanoowo ñawɗo leɗɗe ruttoo wujja ɗeen leɗɗe. Oppiroowo wujja heen wootere e terɗe ñawɗo. Ŋarwinoowo gujjoowo ɓikkon keccon. Ŋarwinoowo gostotooɗo ɓikkon keccon. Kala oon cafroowo baɗɗo heen gootel, ko oon woni cafroowo ɗeeɗoowo. Yo Geno hisnu en e safrooɓe bonɓe, gila e ɗeɗɗooɓe haa e ɗeeɗooɓe. Kisen hay meernotooɓe e ŋoornotooɓe. Yaa barke gawri e kosam. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Ba Saydu Alasan mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob. Yo jam ñallu, ñallen e nder heen.